weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lumbel lana pattuki luggere colli ko waktu yoni ha to hudallahi kame gas jabɓe eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ñalawma hanki o nayi nduɗo henna lewru jeeto ɓuuro yuɓɓinama e nder guindi leydi Sénégal kala ñalawma lekki taw kadi ki lekki ko mango innira ɗum e tawtorede hoorejo leydi Sénégal toon to wuuro teddungo woni Touba to leydi Mauritanie toɓoli kewɗi jippiɗi toon jeeyi sababu ha mabbini hen juma taw ko juma ganni taweteɗo to wallata laamu leydi ndi erima ballal jawgal ko fate heɓɓitade oɗo hen patrimoine taw ko keptinaɗo guilay duuɓi e kitale to leydi Mali taƴodiral laatima e wiide kay joguiɗo konngol gouvernement o wonande kay hakkude leydi Mali kame Ukraine ɗum ko caggal joguiɗo konngol renseignement Ukraine nde holliti kay ko kamɓe guditani demal wonande rebel mo Touareg ha wawi kay teɓɓidde koninkoɓe hewɓe leydi Russie to leydi Guinée Conakry cimtol loni haɗede seppude uddugol médiaji jaggude yimɓe ŋañŋañalde uddu ɗumen ɗum ɗo hen jiya kay fodde neɗɗo ɓe erima noon laamu leydi Guinée nde yolbinta ngol ɗo hen taltalol nergol no feewi to leydi Nigéria Bola Tinubu Ahmed ko hoorejo leydi ndi o erima ɓen seppoɓe wonani message mabɓe ɗiɗo hen mayiɗeli gulɗi jaw nde dattoto ko ɓuuri yawde ɓen seppuɓe heeguene diñi e nder leydi ndi kabruji men maren ha to Benin Burkina Faso ma en dia ha ton to RDC Congo Rwanda Somalie ha ton jolam jaɓerima en jaadu hen musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen fulɓe mbi ko yooɗi ala e laaranam holɗam ɗo hen nan jondam addi ɗum ko biyeteɗo Abdoullahi Kane mo jooke joktuɗo jaam addi jaam e nder windere kala ha tenti noon toon to Mauritanie e noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie ɗam jondam woni galle kesupul joɗɗo garɗuɗo biyaɗo Kane family mo ganduɗa ne werta dow mum e less mum kala ene waɗa hen matériel uji garɗuɗi jaaduɗi e jamanu on galle noon koɗo jiɗɗa wadde ko wayno dillere ma e welnere ma kala so tawi a ari ha ɗon ma welto an hoore maɗa Kane family tawete koto legal premièrement wonande kay commissariat 3 mo teyyereta onon teyyertanaɓe Luxar naɓe Mauritanie naɓe Nouakchott naɓe jaam moƴƴo kay ari e moɗon galle kesopul ñantaɗo ene wonde matériel uji mum timmuɗi jaaduɗi e jamanu taw kadi ene werta dow e less kala ha yooɗi ha wayno jaam an jiɗɗo wadde conférence ko fate diine walla dawrugol walla ni dillere ko wayno culturel e ko nandi hen kala guilay dewle mon ha e inɗeli mon kala ha e pottitte mon kala caɗele mon gasi ha laaɓi sa yiɗi hebde hen kollaɓi mbatta ko 46 54 88 35 jokkodirta koye biyeteɗo Papisa walla mbaɗa 47 44 26 40 jokkodirta koye Viye Ndiaye musidɓe tedduɓe taweteɓe Nouakchott leydi Mauritanie kala caɗele mon gasi kayni caɗele mon ko Kane family ari e dow moɗon kawis Allah cuuɗiɗo e kiiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde enɗam mo nanggata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah
gorelte hewbe hutortobe dum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata tare yogay rafiji goddi kala sa yehi to Google a wadi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala muɗuma. so tawi ko tongode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonda koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonda koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonda koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonda koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonda koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonda koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. Ceerno Djibisi wittiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kamela sarari kala ceerno Djibisi bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko wayno fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude jano barogal mo seydani memi gonduɗo e humre gila to dañal ete dewle ha e kayitaji kala ceerno Djibisi ko bittuɗo leɗɗe ha heɓen kollaɓi omo jogui leɗɗe ɗe o witti yadata koye gawri ndemiri ɗen leɗɗe noon sa yari ɗum tan ene yaltinayma rafiji kewɗi sa waɗi no wiiri ni henna. ceerno Djibisi ene jogui leɗɗe bittaɗe wiyete ko muuɗa hirda sa muuɗima tan a yitoto hoore maɗa on joguiɗo caɗele gorago walla ni debbo joguiɗo caɗele reedu e caɗele musallaji kala ceerno Djibisi hande o holto tawete wo tawete koto kay hayɗi to legal bitegal kebbe woɗɗani lawol faade luksayba gorgola sara école kesso mo kebbe ɗo henna ɗon ceerno Djibisi tawete. juɓɓudi golle ceerno Djibisi walande an ƴewanteɗo listihar jokkodirta koye makko indema inde nene maɗa so tawi koye Mauritanie ko ujunere ugoya so tawi koye leyɗele goɗɗe ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗo on saaha noon wo haalanma haajuma ha elle ma wi ko onon gonduno jamma e ñalawma kala so tawi noon ko numéro makko Orange Money walla ni Wave mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon ko tongode makko WhatsApp e appel kala ha mbawa heɓdemo jokkodira e ceerno Djibisi mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko Noksoɗa ene toon base makko ene tawi toon musidɗo makko miñi ko kumpitiɗo leɗɗe biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon mbatta ko 00 222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno Djibisi e dow men dañen hen jaam. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seydani memi kala.
ceerno ahmad tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpiteɗo lasrari yanke kumpiteɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e demgal pulaar afrique asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe altina joya jeetoɓoro hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mona saydou abouba ñalawma hanki o ko alet nayyi jeetoɓoro hitande ujunnaje nogase nayyi hanki o nder gendi leydi sénégal kala mum yuɓɓinama ñalawma lekki nde tawno lekki ko nafoore ko fofando ko cellal ɓalli ne yonna yitere ene hecciɗina yitere teni kadi heewi nafoore ne haɗo yoro kame wonande kayɗe korɓale kame keneli ha tenti noon waylo taridi ɗum jeeyi sababu laamu leydi sénégal suuɓi hanki o ko ñalawma lekki e nder guenini leydi sénégal kala ken lekki noon hanki jeyki ngal teddungal ko lekki mango ɗum jeeyi sababu hoorejo leydi sénégal hono bassirou diomaye faye tawama hanki o toon to touba hakkude makko e khalifa général mo mourita sirigne muntaga mbake ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi o holliti addimo toon ko kam kiiɗo henna lekki taw kadi koye dow teddungal cheikh ahmed bamba khadimu rasoul ko wana ɗum ko kadi oɗo saaɓe keɓani ngalɗo henna maggal payngal ngal gam kay yidde addude nden kay kisala e sojjinde e ɓemnude ngoɗo henna wuuro tawetego mum diƴƴe ha tenti noon wuuro touba so tawi tan asmano yaltini mbadu mum seeɗa gasi e yoolade on ñalawma noon hanki wo lori lekki mango mawki no feewi haɗani ɗon tan e nder leydi ndi sénégal yogay nokkuji ha toon to weeli ngara kolda état du sénégal ƴetti peeje mawɗe no feewi gam ƴettude pellital haɓade ɓen taƴoɓe leɗɗe tayoɓe leɗɗe ne jeeya e dow ŋañŋañalde wi noon ko jaagoɗo tourisme mo leydi sénégal o holliti kanko jagorɗo noon o holliti ɗum ɗo henna ko darde mabɓe kanko Muntaga Diawo o holliti maɓe ɓeydu darde mabɓe timmude no feewi ɗum noon ko ñalawma hanki caggal nde o lori lekki kin lekki ko mango heeɓe lori leɗɗe goɗɗe toon to nokku mbiyeɗo kanjiya ene tawi nder diwan mo weeli ngara taw kadi koye kolda matam heeɗani hen caggal wonande commanda dawouda ndiogu kañumne hanki tawama toon to luggere colli ko toon dañi lorde lekki mum mango wo erima noon yimɓeɓe kalde lorata lekki e nder ferlo ha tenti kadi e nder wonande diwan mo luggere colli kala beele kadi région de matam wawa dañde fartaŋe ha to dow jeeri to waɗa leɗɗe ñamateɗe waɗa leɗɗe ɓuɓri waɗa leɗɗe goɗɗe kala beele kadi leɗɗe ɗe ene mbawa ɓajje wonande asmano wawadude ndiyamume kala saaha o holliti maɓe ɓeydu darde mabɓe on fannu région de matam heedani en caggal ha toon to cuuɗi men dulmaji demɓe hanki yuɓɓini wonande kay ñalawma lorgol leɗɗe ha tenti noon e gomodulum vert dariɓe kay gam yidde hecciɗinde woɗo hen wuuro e ko taari ɗum kala to banggue lorde leɗɗe yuɓɓinama yogay nokkuji ha toon to Podor taw kadi ganduɗa ko docteur Sy holliti ɗum ɗo henna ko cellal manggal no feewi haɗani ɗon tan to Kaffrine Kaolack ha tentino e nder Dakaru lamorgo leydi Sénégal hoore jaggoɗo e hoore mum
tawama taw kadi ganda ko lorde den ledde taw kadi ko ledde jubbude ha wawa kay sukkinde weego wonande habade kala ko fati e yoro eden gede kala hanki onon ko addi haala mawka no feewi e nder leydi ndi Sénégal dum ko caggal yentere yawtunde kanko hoorejo jagodo leydi Sénégal Ousmane Sonko o yaltinino kongudi makko dum non ko sanga jabbade be sukabe burbe ngardude jangde nder gendidi leydi Sénégal o holliti laamu makko jabata wonande kay rewbe sukabe rewbe jangobe kadi murnade yogay école sabi de gandi école catholique tawitede leydi Sénégal abe kadi kay ko fate murnade natay école mabbe kan haala non addi haala hewka to bangi kunude dawriyankobe e ben ardibe diineji to bangi diine Isa hay diine Islam kala wadi hen non pododiral haala no fewi kanko jagodo jangde mo leydi Sénégal Moustapha Guirassy wo holliti haala kano yeltirni eno Ousmane Sonko haaldini ene sertino fewi so tawi durtama fodama tan ene gasa bona kono on no yarini abe mo ganduda Guèye ton to Thiès hanki holliti moni kala ene foti ɗaccidede e fodde mum de tawno leydi ko leydi layika wona julɓe wona isa yankoɓe ɗum noon so tawi école catholique kadi murnade ko hunde fonde wonde waɗi hen noon haalaji keeɗi to banggue dawrugol ɓe potta ɗum dawrugol ɓe potti ɗuma e banggueji goɗɗi to banggue privé ɗiɗo hen école catholique hanki noon waɗi hen haala mawka no fewi conseil national de laïque ɓenne kadi hanki ñiŋi ɗin konnguɗi ɗi hoorejo jagaɗo leydi Sénégal yaltini ko fati kay e wiide wonande woni école privé kaɗoji ko fati murnande ɗum ma iw haalaɓa e ndera gendidi leydi Sénégal jayidi yanke nottotoɗo mo inde mum woni Aram Touré tawama hande o to RTS radio télévision mo Sénégal ɗum ko caggal nde fuɗɗori golle makko toon to TFM caggal mo fayi toon to 2STV ko wiyeteta ngarɗuɗo e golle mum tawtoyi émission mo Kenkeli Ba waɗimo recruté ƴettimo noon ko Papa Ale Niang Tana musɗo baɗɗo toon to Tivaouane taw koye daara duɗal Qur'anil Karim to noko mbiyeɗo Kerma Lamine ngal duɗal noon ko sanga jamma kay hedde 3 heures jamma ko nden wonande cummusɗo waɗi e ngal ɗon duɗal kede tolno sukaɓe almuɓe jeeyo ɓe hinde baydaji ko ɓen mbasi hen pittali mumen taw koye cuuma jeeyi sababu cuuma o noon ko sondel kono kadi ɓe konnoɗo wona nokku moƴƴo no fewi caggal wittoji e loskoji jaltuɗi hen kanko on ceernajo noon nottotoɗo inde Abdoul Quddusi Cissé hande omo waɗa garde à vue omo tawi e juuɗe dadiɓe jagoɗo jangde leydi Sénégal Moustapha Guirassy kame équipe mum timmuɗo jeehi toon gam yettunude duwaw e wiɗere hen gueɗe kadi ma toppite ha nden kay kisal ɓuura wonde hen gendarmerie kamɓe police kala gudditi hen losko yañgo no fewi ha heeɓe andede tigui rigui ko jeeyi sababu wonande ndeɗo hen mayde sukaɓe joyo taw kadi ko sondela jeeyi sababu mayde mabɓe to Bakel Kollana ɓen yilotoɓe kanŋe woni kay ko yuwi 17 neɗɗo wonno hen ɗum waɗi ko ñande alen nde sanga walla mbiyen ñande asen nde sanga juulala tisubar sarwitego Buntamba ko ɗon ɓe giwno ɓe jiiɗi faade o to banggue e maayo ngo en tawi nder commune mo Sadatu wi l'observateur en ko nayo tan mbawi dadde hen ene hen capitaine mo duuɓi 17 taw ko dognannoɗo kaɗon laana 14 woɗɓeɓe ɓen majji cuwa taw yiitede jiitaka ko wona ɗum ko noon gendarmerie taw kadi ko brigade de gendarmerie mo Keñe Ba wawi fawde juuɗe mum e on dognanoɗo kan laana oɗo saaha loskoji ene jokki udditede hen to Kolda legal bitegal Saare Kemmo toonne kadi ko cukalel ngel dewel ngel yontere wotere tan jibinagel ne dañi yontere kañum wedda e jinde hewɓe noon so ganda ko woni jinde woni balis walla poubelle walla ɗo kurjuru yuppete ko ɗon ngel wedda ko gorko goto noon yahoɓe tan en guirta poubelle aji walla ene guirta balisaji ko ɓen ji ngel cukalel angel tampino fewi kono angel wuuri ko nden noon ɓe noddi autorité ji gari toon noon mbawi hoccude ngel angel tawe toon to centre de santé mo Kolda loskoji noon gudditama beele kay wonande ngel cukalel jinnaɓe mum mbawa yiitede angel tampi noon kono angel wuuri to sikka mbaw ɗum ɗo henna ene gasa taw ko joni waɗi kono ne ɗaminono ngel cukalel biyetengel NFS ngel duuɓi 4 ko puccu yaɓɓi ngel yebɓe ɓandu e koyɗe hoore kala ɗone ɗon ngel wasi fittandu maggel toon to sikka mbawa wonande kay Diallo gonnoɗo puccu e sare mum ne jolni hen barile ene waɗi hen ndiyam ne yeeya ɗam ndiyam ko ngun puccu laawi nde ngu laawi nde ngu dogi noon ngu yaadani
joom maggu ko kangu tan e bolol wonno ɓe boli kala gone dogde ko cukalel gotel ene yaaha e banggue sara galle men ko toon tigui ngu fayi ngu heɓɓi nguel cukalel gam siftinde moon Dakar ko pucci e sartaji ɓooli te puccal he ngal jiiɗa kala ene fotino ñiwani jeeyi sababu noon kanko a jallomo tawe e juuɗe dadiɓe gam oɗo saaha loskoji ene jokki hen no fewi ɗum ko hanki ɗum waɗi a toon to Sicap mbaw jeheten ko toon to Madina Gounass caggal nde jooɗi balɗe toɓani hecciyanke o e hanki e hande kala ko diƴƴe kewɗe jippi toon to Madina Gounass e diwan mum kala ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samballo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro Tutongo Madina Gounass caggal nde wayde tobde fodde balɗe sappo pawɗe seeɗa alhamdulillah bil alamin heccangi fati hande Sar Abdoulaye Sarr ndiyam kewɗam tooɓi kewɗam jippima e nder diwan Madina Gounass dendagal demnoɗe kala weltima no fewi Sar Abdoulaye Sarr ɓe no ganduɗa ko awnoɓe guila ƴiwol gadanɗe ɓe gam kodiri e nder yooro ngo e nder hokkere nde kamɓe kam enen ndemanno gueso men nde wonno kala ko ndemɗa on saaha ma yetta huuɗo ko so maayi tan kala ndiyam aroy no fewi taw an kam guesama ko hollaɓe kala mo ganduɗa noon ko gawnoɗo caggal ɗen balɗe tan hokkere nde ari ɓen joguino caɗele seeɗa wonno ɗuma immima ɗuma immaki ɗuma daraki wadde ɓen ɓurno jogade caɗele e nden hokkere e koɗon yooro kono oɗo saaha mo kalten alhamdulillah min kamɓe kala ɓe koldiri weltanamaɓe no fewi ndiyam ari no fewi e nder diwan o leydi nde ɓuuɓi ɓe hen nan ndema ɓe hen nana gaara ha joni woni hen titiɓe awre seeɗa Abdoulaye Sarr kala aset ɗo e nder diwan Madina Gounass ko dawol ɗon nden guesa ceerno kala aset kam ko ceerno jeeɗum wadde noon aset ɓenni ɗo bandiraɓe kala Madina Gounass e gurtiraɗe kala mbawi toon dawde ɗon nden guesa ceerno ɗo hawri kay ɓuuɓol ngol taw ari bandiraɓe kala mbawi gollude golle tidde golle mantani taw demal jodgal banga fayida guila e makkari ndi ha e guerte ɗe kala non kadi ɓen ardiɓe dawi guesa ceerno kono ceerno Aliou Kane ɓe kolliri weltanamaɓe no fewi bandiraɓe gaari sukaɓe gaari mbaɗi ko groupe heedi banggue muɗum ɓe demi demal moƴƴal payidingal sanne kono kadi ceerno hoɗum weltima e ngol dawol payidingol. Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Sambalo de Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sar Abdoulaye Sarr. Ceerno Hamadou Sambalo golle ma jooɗi peewi to wuuro teddungo Madina Gounass diƴƴi kewɗe jippima to eɗen gandi ñalawma hanki o ko ñalawma lekki mango taw ko lorde leɗɗe eɗen gandi Madina Gounass heedani en caggal bale dakamo Madina Gounass eɗen gandi leɗɗe kewɗe lornomo toon kono wuuro teddungo Madina Gounass kala ɗo cewniɗa ko leɗɗe mangoje ha heewi kono e nder galle Mamadou Ibrahima Soyena toon ko nambuji ñebbe o saaha woni ko waɗa toon ha heewi kamɓe ko so yimɓe jalti remoyde ɗon ɓe ndemata ɓe koolaki remde ladde woto ñebbe mabɓe coftede wujje woɗɓe sarsaɓe so ndemi say so gujjanama ala ko waɗata ɗumen haydara Ahmadou Sambalo ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie caggal piilungal lefol laamu Mohamed Cheikh Al Ghazouani wonno ko ñande alhamisa nde ñande aljuma nde jamma ko ñande hen acciti golle mum Mohamed Bilali Wul Mashoud gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi ndi ko nden noon mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani toɗɗi jaggoɗo keso biyete hoore jaggoɗo keso biyeteɗo Moukhtar Wuldu Ndiaye on Moukhtar Wuldu Ndiaye noon hande hakkude makko e Mohamed Wuldu Bilal Mashoud hande o fuɗɗima golle makko hayso tawi woni jagorɗe taw cuwa toɗɗede kono ɗe jagoɗe ne jokki golle mumen hayso ɓe accita golle mabɓe ene heddi taw ɗon ɗo gouvernement keso suwa taw darnede Biram Da Abeydi eɗen gandi ko sarɗiyanke dawriyanke garɗo dawal ɗi mala e ɗiɗo hen nassungoji leydi Mauritanie jawtuɗimo tawtoraka piilungal hoorejo leydi ndi yaltini konnguni o holliti hoorejo jagode kesso toɗɗa ɗo ene gasa ɓerɗe mabɓe ene peeri hen seeɗa no fotiri kala omo ɗamini on ene gasa wawa noddude kaldigal taw ko hakkude ɓiɓɓe leydi kono kadi combat mo hoore ndi hollitima haɓono kala ko fati e mbuñaari ko fati e corruption omo ɗamini on mataw on combat ene wawi addude hen ko sohla taw kadi sohlum ko ɓiɓɓe gendi leydi ndi to Mauritanie to ɓooli kewɗi ne jokki jippade toon to capital Nouakchott hanki o ɗo ndewɗa kala ko ɓakke e diƴƴe beele ya ngara o ene satti no fewi kono e nder leydi ndi kala
oɗo saha diƴƴe kewɗe jippima toon ha tenti noon toon to wallata jeeyi sababu noon juma ganni ngarɗuɗo ɓooyɗo taw kadi koye jumaji fina tawa ɓalal mum fuɗɗi yaade wona ngol tan woni goo 2018 ha koppareje mbaɗa hen gouvernement holliti ma umma ko ɓuuri yawde ngam wawde wallidde ha fayida oɗon juma mo patrimoine mondial wawa tigui oɗo saaha dartade nde tawno jeeya koye kuuɓeje ganni jeeya kadi koye kuuɓeje ɓooyɗe no feewi haɗani ɗon tan to asaba to ɓooli kewɗi jippima e jaaha diwnoji kewɗi ha gana dañi matériel uji kewɗi boni yogay yagara teɓɓiti ɗum ko wona ɗum konon hande o subaka yogay ɓen taw kadi ko koninkoɓe leydi ndi tawama toon to ambaka taw kadi ganduɗa ko yidde lowde sakuji leydi wallude wuuro ngo guila yoolade guila ɗin nokkuji kala beele jaam wawa arde on diwan finoɓe toon kolliti weltare men mawde no fewi cetal tambingal oɗon fannu ko fate fannu gueɗe bonde toɓoji toon to bumdiɗa ɓe kolliti matériel uji kewɗi dañi bonde toon yogay galleji nanni ndiyam oɗo saaha sinistre en hewɓe way tan kono toon to way tan kono toon to an baka sinistre ji kewɗi hande o keeɓi ballal iwgal e armé leydi ndi gam wawde sojjini ɗen diƴƴe wadde sakuji beele ndiyam keso jaam wasa nadde hen jeeheten ko toon to noksoɗa seppoji kewɗi walla moɓodire kewɗe juɓɓinama yeeso ambassadeur mo leydi Amérique tawete to noksoɗa jeeyi sababu noon ko wullitade wargo musgo wango e biyeteɗo Ismaïla Hannina mo ganduɗa ko gendiyanke Falastine najo baranoɗo toon to Tehra wira ñande aljuma nde toon to Qatar ɓe kolliti ɗum ɗo henna fotani accire ni so tawi waɗine gasa taw Amérique hoore mum ne welti en to Lexar tone kadi ko suka mo duuɓi 13 fitta ɗum itta taw kadi ko laaɓe tati fiya e muɗum hen laaɓi goti koye ɓernde baɗɗo ngal baɗalo andaka ko dogɗo kono kanko suka baraɗo ko Ahmed Moulaya Badjo woni inde makko kanko baɗɗo ngal baɗalo noon ko dogɗo ha ɗo henna o suwa taw yitede sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali wi porte parole gouvernement mo leydi Mali Abdoulahi Mayiga oɗo saha taƴodiral laatima hakkude leydi Mali kame Ukraine ɗum ko caggal porte parole agence ko fate banggue renseignement service renseignement o tuma kay nde ɓe kolliti ko kamɓe tigui balliti rebel mo Tuareg ha wawi wadde fiyande bonde toon to Tine Joatin ha wawi teɓɓidde ken tolno 94 koninke mo leydi Russie taw ko wallidiɓe leydi Mali 41 koninke mo leydi Mali wasen fittan mum fiyande bonde no fewi e yontere yawtunde ɗum wonno ko talata jawtuɗo oɗo henna saaha leydi Mali holliti mette mum ko fate wonde Ukraine ko waɗi ko jeeyi sababu noon oɗo saaha ɓe kolliti taƴodiral laatima hakkude Ukraine kame leydi Mali siftinde moon ambassadeur mo leydi Ukraine taw kono leydi Mali jooɗi koto Dakar lamorgo leydi Sénégal yontere yawtunde jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal noddino on ambassadeur mo leydi Ukraine tawete to Dakar nde arata hujjade ko jeeyi sababu oɗon saaha Ukraine naate fiyande waɗo to leydi Mali kono noon en keɓani hen ko laaɓi ko wona ɗum ko noon leydi Mali ƴetti pellital dartinde kala ko woni kay jokkodiral hakkude muɗum e leydi Ukraine caggal kay Ukraine wadde ɗum ngal ɗon baɗal Bamako fandare kay o saaha ko sojjinde wuuro ngo wuuro ñiddungo tawetego ɓakke kam e yegay gueɗe goɗɗe kala 50 legal tawetegal e nder Bamako e nder commune aji taweteɗe nder Bamako e hoore mum jagoɗo coftal ɓalli biyeteɗo Abdoul Kasim Fimbo holliti ko kawguel concours ɓuura ngarɗude leegal ɓuura labde leegal ɓuura kadi wawde sojjinde leegal mum ɗum noon hanki o fuɗɗi sukaɓeɓe kala jalti suka kala e leegal mum gam yidde sojjinde e laɓɓinde leegal mum fuɗɗi ko 4 ndu lewru hanki o ha 15 lewru fandu kono concours o jogori latade kono gasi goleru septembre ne waɗa jeenale mawɗe no feewi leegal gangal yeeso e dewgal hen kala maɓe keeb jeenale mawɗe no feewi to Bamako jagoɗo nden kay kisal leydi ndi woni on biteɗo général brigade Mawoudou Ali Mohammed rokkiri 150 moto taw ko koninkoɓe leydi ndi ɓe hinde police garde national beele ɓeyde jogade nden kay kisal e rende ɓesguji leydi ha gona e jaam kisal ha gona e jaam e kisal kala caggal nde holliti météo Mali
tuggal ma tan capantati lewru mandu ha jeegom nyalawma jango to ɓooli en jokki jippade yoga e nokkuji leydi ndi kala ha tenti noon nokku mo hewanide ndiyam dañi diƴƴe kewɗe no fewi taw koye région mo Towadina to noon teskama diƴƴe kewɗe jippima toon ene joyno nokkuji ɗi kewano jippade ndiyama fayi Bamako hay nokkuji goɗɗi kala diƴƴe ne kewe kala banggueji ɓe erima noon yimɓe heɓe wonɓe nokkuji tuɗoji diƴƴe ha tenti noon nokkuji balduɗi walla nokkuji ɗo ganduɗa diƴƴe ne kaaɗa walla ne gona eji men ndento ɗi nokkuji ha tenti noon ɗen kuɓeje cofɗe ko nandi hen kala ko capantati ha jeegom ñalawma janggo tribunal mo Bamako ñaawi wonande gonnoɗo police gonɗo e foftorde mum bileɗo Yahya Sangare ɗum ko caggal 2023 nde o nanggano ko fate banggue wonande foncier taw kadi ken wona 110 million ɗi ko yoɓi o yalti caggal mon e nder jayde leydi men ko hen wo ñiŋi magistrat ji ɗiɗi woni procureur o ñiŋi ɗum ko fate nanggal makko haw yoɓi koppereji kewɗe ɗin ñiŋali noon ko ñiŋali musdi no fewi laamu ngu nanguitimo ñawore makko yani mawleloye hitande edara kaso ferme taw o yiyata nangue ɗum gayni kabiruji men to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry Kaba Jawara kam woni entraîneur mo sili ittama e golle mum ittimo noon ko cetal ngal jiɓɓuɗi ngol guinol FGF ɓe guittimo hen golle makko hande o ko fate banggue wonande sili mo leydi Guinée ene ɗamini dañoyde entraîneur kesomo ene ɗowa guinol équipe gendi leydi mum fedde wonande windere taw ko loni toppitiɓe haqqe innamade seppoji kaɗaɗi e nder leydi Guinée wonande jaydeli jowaɗi nangle cogdi e wargoji piile lepte kala ɗum woni kay ngol cimtol ko yaltinan ɗum leydi Guinée ɓe heurima autorité ji leydi Guinée oɗo saaha nde mbawata kay yurnitade ɗeɗo henna gueɗe ɗe ganduɗa aɓe poti rokkude neɗɗo fodde mum ha timma e wiide wonande cimtol ngol loni yaltini to Niger Nusratu al Islam ko catal ballidigal Al-Qaida banggue Maghreba ɓe kolliti ɓe biftima citoyen ɗiɗo ɓe biftima yimɓe ɗiɗo jeeyaɓe to leydi Russie taw ko liggotoɓe entreprise biteɗo mbango ne tawe nder leydi Niger ɓe biftima ɓen ɗiɗo hen goto noon ne wiye Yuri holliti jibina koto Ukraine kono ko Russinajo golloto koye ngal gollorgal e nder leydi Niger goɗɗo wiye ko grec onne kadi ko biftaɗo kamɓe kadi ɓe peeñi koye vidéo mo 5 minutes aɓe nanga taw nanguiɓe ko Nusratu al Islam wallidiɓe wonande Al-Qaida wallidiɓe wonande Al-Qaida to leydi Benin paɗen toon to leydi Benin jafoɗon to leydi Benin paɗen toon to leydi Benin wonande jafoɗon toon to leydi Benin jangoji bannoɗi toon e nder yontere yawtunde nden yontere noon wonande kay ɗin wargoji mayiɓe mum koko ɓeydi no fewi ɗin jangoji bannoɗi toon to parc mo mbiyata parc W taw koyno ko mbiyata mekku toon noon yana koye ɓen renoɓe nden ladde diƴƴe kala no woni hen koninkoɓe leydi ko 12 nden o ladde kame leɗɗe kala woni baraɗo no wonde koninkoɓe mabɓe kono matériel uji kewɗi noon ɗi lanceur ɗi ganduɗa taw ko RPG type 69 taw ko fewni ɗum ko leydi Chine no wonde fetelaji kewɗi ɗum woni ɓen waɗɓe ngun jangu ko teeti holli ɗum ko waɗɓe ngun jangu caggal nguɗon jangu wannogo ko 12 gorko woni mo fitta ɗum itta hen to Burkina Faso Ibrahima Traoré ko hoorejo leydi o fodi ñalawma hanki o mawo yaltin leydi Burkina Faso e caɗele ɗum noon koye ñalawma mandidgola baylugola inde Burkina Faso wonno ko 4 hitande 1994 e laamu Thomas Sankara ɗo itno Alta Volta ko leydi Burkina Faso wiyeten o watti ɗum Burkina Faso holliti kanko no fodi mawo yaltina leydi Burkina Faso e caɗele to Nigéria seppoji gulɗi jaw gila goo ha sappo ndulewru woni koɓe kappani hanki o noon Bola Ahmed Tinubu erima e nder discours makko o nani gulali ɓesgu leydi ndi kono kadi o yi ƴiƴiji kewɗi ndufi wargoji kewɗi lepte kewɗe wonani koɓe kaali ko heege ceergol carburant ɗe gueɗe kala ɓe jotto kamɓe kala ɓe jewtida seppoji ɗi yo darto ko ɓuuri yawde siftinde moon wonande Nigéria naɓe kollitinoma ceppo goo ha sappo ndulewru seppoji baɗɗi ñande aset e alet ha fayenma aljuma kala ko seppoji kewɗi doole
waɗi noon ken tolnoye sappo e tato fittadu keddima hen gueɗe kewɗe dañi bonnede hen RDC Congo rebel muɗuma kañum e armée leydi ndi oɗo saaha jaam taw fuɗɗi yiyede kono kadi ɗon ɗo kaldigal woni toon to Luwanda gam sifande dartinde jeygue hakkude autorité ji leydi ARD Congo kame ardiɓe rebelle mo M23 kono hanki onon tinama rebelle me M23 tetti wuro witengo Issaha en tawi kerola Uganda kono waɗani fiyande waɗani haydara andaka noon so tawi ma ɗum ɗofte walla ala hewɓe ne jappi noppi ɗo e janggo ha ɓawo jangkala so tawi fiyande dillani ne anda ma taw nandirala heɓama e nder ndeɗo henna sifande to Rwanda autorité ji leydi ndi guddi ñalawma hanki o kon telno e 150 église wonande julirde Isa Yankoɓe tawɗi galda e lawol kewɗi gulali jamma ñalawma haade yimɓe ɗanade firtinde moon 2018 ɓe guddino ken tolno e 700 taw ko julirde ɓe kolliti maɓe ndewino ɗen gueɗe ha ɓuura ɗo hen to Somali ko jango musgo waɗi e nder plage mo Mogadiscio ngon janguno waɗi ɗum ko Al-Shabaab tawne wonde piyanɗe gulɗe jaw ɓe dañi yoɓade ken tolno e capantati e jeeɗiɗi taw ko fittande ken tolno e capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo mbawi gañade hen ɗum waɗi ko ñande aljuma kiciɗo wi police gendi leydi ndi joolam jaberi jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj kono jeheten ko toon to Bangladesh seppoji gulɗi jaw juɓɓina toon ñalawma hanki ha fayna subaka hande o kala seppoɓe noon nangui galle lamurgo ngo kanko hoore jaggoɗo leydi ndi woni Cheikha Hassiniyo o dogi wacciti golle makko hande o mo tawe to Inde firti tan ko laamu makko yani ha laaɓi ɓen seppoɓe anti gouvernement hande kay keeɓi laamu ngu ɗon ñalawma hanki o toon ken tolno capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo fittanum itta taw ko kure hakkude ɓen seppoɓe kamen ɓen kay wonande police en kene tolno policier ji nayo mbasi en pittali mumen ɗum ko ñalawma hande o kanko hoorejo jagaɗo leydi ndi o dogi wacciti lefol laamu siftinde moon tan e lewru mayduɗo hen ndu seppoji gulɗi jaw bannoɗi toon ha ganduɗa ka ene tolno e 1jeetati neɗɗo mbasi hen pittali mumen kumpittal men joolam jaberi ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj ma fuɗɗire Jeux olympique baɗow ton to leydi France jaam hiire maɗa. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettotoɓe Ayawo TV kabaruji men e joolam jaberi e ñalawma hande o puɗorɗen ko leydi France toon dey e won pijiloji nodduteɗo hono Jeux olympique ene wayno dey France yiitima ene hoode mum nawi hen médaille uji hono kewɗi ɗum noon tawkata ko oɗo 44e podium taw kadi ko heɓiri ɗum taw kadi floritiste taw kadi koye branche e oɗo tournoi taw kadi ko ɓen worɓe par équipe bayina ɗum ko ñande alatare nayi lewru août 2024 toon to leyɗele deddude hono Amérique toon de ko non Lille champion du monde 2023 kanko de o heeɓi taw kadi ko final mo 100 mètres taw kadi ko worɓe o waɗi ko 9 secondes e 79e ɗum noon o waɗi alay sakko kadi hakkude makko e oɗo mo dogdano hono jamaïcain nodduteɗo hono Kisan Thompson kanko dey ko maɓe ƴi paayi to photo finish ɓe mbawi kay koto sewrudeɓe nde tawno ala koɓe daɗodiri so wona kay so tawi waɗaka oɗo ko wiyete photo finish ɓe mbawa hono serdede o noon ari ɗiɗaɓo dañi hono médaille mum kalis ɓe ene wayno tataɓo o noon ko américain mbiyete hono Fred Kerley ko on tigui dañi hono médaille ko wiyete kono bronche ko to wiyete Venezuela ene wawi de jencude jaltu noon toon ndi guila kay ɗiɗi nduɗo lewru ndu goɗɗen ene wayno de ha hande caɗele aɓe gondi hen ɗum noon nde tawno winda ko président Nicolas Maduro hono gagni ɗum noon ene wayno ko fati e union taw européenne kañum dey heptinani ɗum ɗum ɓe mbayiɗ ɗum ko ñande alatare nayyi lewru taw kadi ko août 2024 ɓe mbi alay saago kay ɗiɗo résultat ji hono bayinaɗi alay saago ɓe dutto hen taw kadi ko oɗo e conseil électoral wawata kay ɓe ƴewtade ɗum no hannirta ni taw kadi ko jabureɓe ɓe ƴewto ɗum mbawa kay wadde kay addude ko ɓuuri jalɗude no fewi toon to Proche Orient toon dey ko guila kay
cankugol oɗo ɓen taw kadi ko ardiɓe Hamas hani Hezbollah ñande Allah baare capantati e lewru hono juillet ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon kamɓe dey ene fada tan taw ko Iran ko wawi e kañum e yaadiɓe mum mbawa kay kañum enne wadde gueɗe taw kadi ko wawde yoftade e ko Israël waɗi ko ɗum noon tension o noon no wayi ni e nder oɗon région États-Unis ene wayno ene gandi addi toon hono taw kadi ko kaɓɓirɗe mum taw kadi ko fati ko dispositif taw ko militaire ɓen e gueɗe kewɗe e taw kadi ko gueɗe ko fati e weeyo ɓe gaddi ɗum toon to Proche Orient ɗum waɗi noon ene wayno voluji mabɓe ɗi tawi ko fatti kadi ya gatta o toon to aéroport Beyrouth koko darti e oɗo saaha e wiide kay ɓen taw kadi ko erade e ɓen kadi taw kadi ko jibinande wonɗen leyɗele nde gummoto toon to Liban gummoto toon hano haadirta ni saabu ɗum dey e kala saaha taw kadi tolɓodire ene wawi ardude hakkude Liban e toon to Israël hani e wona e ɗen taw kadi ko alliéji Iran ma mbaw kadi ɗum waɗi noon yimɓe joguima kulguli no fewi gam wodditade oɗon diwan Ukraine ene wayno hono président mabɓe hono Volodymyr Zelensky kanko de o tengtini wonde kay ko wiyeteno e jonte mayɗe ɗe ɗum noon o wayno di wonde hono ɗen taw kadi ko avion ngaji noddirteɗi hono SAS F16 e kadi jettima toon ɗum noon ma mbaw wadde golle mon no fewi woni beele ma mbiyata toon to Kiev ɓe beltima en no fewi kono noon ko kadi ko ene wayno ko namde goɗɗe kadi goni ɗon ko fatti e ngal ɗo kadi kono ballal Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum tenduɗen habruji men e joolam jaɓeri taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Boy gorko mo Saldogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca golle ma jooɗi peewi joolam jaɓeri koñi hen tigui to Madina Gounass wuuro teddungo ko Amadou Sambalo ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr ɗum ɗo wonno komin keblanno moon kikiɗe hande o ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.